محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. جونغي فاندو مي سالميني دندانغال تردé دé fof ilay ardi be ha e wonbe tiagal be fo en gaccani he goto bo alhamdulillah rabbil alamin hande min ji on do kadi to min gowi yide on e ballal mon ngal gaddudon ko faati fedde pellital bon alhamdulillah rabbil alamin fedde pellital kam ko fedde der pelle wurongo kadi sa ƴeewi mbiya kadi fedde nde ko fedde wotere heddi tan ko be dari to be dari ga pellital dari ma ga e ngesa cierno he jungo e fandu nan to dari galle mama nan to dari godde kawtal golle fofof koko rendi ko galle goto e ko galle non baddo caldi e alhamdulillah rabbil alamin min bi'on do bismillah e pellital min ji kadi ko gaddudon ko hunde ngawdon wadde e min belti hen no feewi alhamdulillah rabbil alamin gonka pellital e ngesa he kam ko gonka ganduda ko inde notinde golle mum woni ko fellidbe e ndebe pelliti e be ngara e golle ceerno faadude ngesa ba e der pellital he fofof tayibe hen alhamdulillah rabbil alamin fofof no timmi ala ko manki wana to nyamdu wana to yarnu wana to lelde nyande fof ina ara ina ummo bangyo bang e aduna he wonno fende de ko de yaajde ko de fedde ne ganduda kala tindo dum tan dogat nata hen adda hen dole mum e peeje mum e fofof mum dum tak alhamdulillah rabbil alamin hay problème goto en ngala taw gila pudden faade joni ruttima ciagal do binuma mi nani tan fedde de ko kayre woni e der pelle godde de kambe foko be gotum kala ne be ngari kambe fo be ngara kadi en dari kadi lomtare pelle de fof e ko be ngone do mum go en calmini rendu go fof en calmini kadi hono gardido golle de sabu kala ko jida e aduna hen wadi mo gandanda hoore ma ko on ardi e woni kawmen Maysour Ba ne fo eden gandi jamaragal makko e pellital makko kadi e karantagal makko o jogi non ko équipe kadi wana kanko tan goto hedro eden biyamo président kono kadi ko kambe fof kadi goto fof kadi eden bawi dum président kono kala ko jida tan ma woda gardido enen kadi tawno kanko kaw Maysour hoore mudum kadi ko der jungo e fandu o jeya sabu jungo e fandu kam ala o no wi joni galle mama ko hen jeya helifaabe ko hen jeya kawtal golle ko hen jeya pelli keddide kadi ko hen jeya wadde non so tawi wiyama pellital ari e der wuro Madina Gounass so tawi wiyama pellital ari enen Madina naabe wonbe do be fo gaccen haajuji meden hotto hay huunde hor kippen ko wana ko addibe do ko gonden e mabbe do gondiren e mabbe do sabu Allah ballembe kadi ballondiren e mabbe sabu sa ndari yimbe be to gimmoto hande ene yaaji nokkuji certudi leedele certude kadi so be ngari kadi wana nyaloma goto be gonata do ko fodde yontere wadno eden jidi tan bandiraabe be surtout ma gile wonbe ciagal leedi no be mbaɗata ni e wonbe do e wuro ho lancer message mo batten tan ko hunde wotere so pellital yonti yen ettu jawdele meden de fof no fotirno mbaden hen kadi kala e men bawdo kadi yo rewnu dum kadi e jungo président o Maysour Ba so tawi yettima jungo makko tan ene woni yettibe bandiraabe fof hunde ne gandanda hoore ma ko une semaine leedele certude ene namdi gandanda hoore ma moyen kaw Maysour ebe masla tan ebe biya fof ari ebe biya fof timmi kono eden gonde mabbe eden gurde mabbe eden gandudire mabbe eden gandi ko arata ko eden gandi no sifori ko gonga de ene ara ene wade kono kadi saaje be paana jom jawdele embe ebe jaltin jawdele mabbe mbade hen pelle dendangal pelle Madina Gounass so yi ha pellital yonti fedde fof yo wat feere huno ƴeewa kala ko waawi e jungo mudum adda so tawi ko ndiyam adda so tawi ko maaro adda so tawi ko gay adda so tawi ko xaalis adda sabu enen en ngala ko wana ceerno en jogorani jogade goddo ko wana ceerno ko kanko jogiden ha aduna o gasa wadde non so golle de jonti etten jawdele meden de mbaden hen do non hawri do hande ko jungo e faaru non arti dum ko Ahmadou Baro Guissé on woni président o eden ngar do non e lomtade mo eden kaala do kadi e sawtowol makko ene wonde dendangal mambourti di fof nan do eden Allah ene newanno en eden kebi ndiyam dam ndiyam ne enen dum woni participation meden eden jidi non kadi ko buri do kadi so Allahu lamdo jabi kon non eden gonde mabbe nde tawno kadi ene wadi sukaabe men ene ardi fedde ne ene wiye Abbas Keita ko sukaabe tokosbe be mbadi programme kamben hikka keriye pellital be noddi en jewte mabbe gosundire mabbe mijoji en biibe non hikka eden puddo kono mo wuri so Allahu lamdo jabi jidden ko tawtude kaw Maysour enen fof gonden e makko kadi an président o Abbas Keita ndendina besgo wuro ngo fof
puɗɗoɗen hitande fof eɗen dendil jawɗele meɗen eɗen dendil fof meɗen so yonti kala keɓɗen gaden dokken kaw Maysuru mbatten ɗum e jungo makko ko weltare noon no feewi sino ko sagoji meɗen taw wona ndiyam ɗam tan kono noon wadde oɗo saaha ɗo dolle kaaɗi go fof yo memto goɗɗo mema garan inchallahu taala so yi ha yesso tan eɗen calmin noon musidɗo men no feewi Ali Diop haqqille makko fof nanɗo kadi omo guila subaka omo nodda en téléphone ngaji jeeru pellital kala ko jogui ɗon nawon toon kanko e musidɗo meɗen tawi keydugo bayil pullo ba ko musidɓe men feewi guila subaka eɓe nodda en téléphone ngaji e mbiɓe noon message mo ɓe jinno jettinen o en jettini message o on jarama onon kadi Gounass TV machallah golle mon moƴƴo golle mon baɗɗo fayida golle mon ngarɗuɗe bon ko gonga wonko manka ɗe sa hoɗande eɗen jogui caɗele to yimɓe ɓe ɗon jippo sa ƴeewi ujunere neɗɗo fawde te hitande fof ene ɓeydo kono ko ujunnaji jogori wonoyde fof rendindeɓe e nokku goto ene satti sarwugol alhamdulillah rabbil alamin ndeɗo hoɗande dañama kala hitande heewat ha woɓɓe nawte wuuro gañamde e nder he nawe toon ina muusi alhamdulillah rabbil alamin ɓayden Abbas Keita en groupe mabɓe o koɓe pewji ko ene moƴƴi enen fof no mbiɗa ene jantene mabɓe so pellital yawti mbaɗen organisé o hankandi fedde pellital natta wonde golle ɗe ganduɗa ko ndungu ha ndungu hayso pellital yawti jokken golle gesa ba ina yaaji mbete eɗen daña koɗande goɗɗe cariɗe e gesa he hono ɗum ɗo joni so dañama hono mum laabi 3 walla 4 taarima gesa ba dental ngal so ari woto jippiɓe to woto jippiɓe ga hono oɗo wañ kala nokku tawa nan toon hoyta ɗum jinmi lasde on message ballodiren hen tawa wona ha pellital yonta aɗan ɗum ɗo kam wawa waɗade lewru wawa waɗade lebbi ɗiɗi ko so pellital yawti ɗo ne pellital artude tawa en dañi ɗum nokku hen fof daña jama hono ni daña koɗorɗe daña wañ eyyi ɗum kam mboɗo nodda hen yimɓe foof mboɗo nodda hen kadi pelle ɗe foof tawa so pellital yawti tan enen ɗon e pellital artude mo wuuri hayso ko nokku goto heeɓe wono joni hitande arode 2026 ko ari pellital ko feccere wona ɗo feccere yaha nder guesa ɗo mo wuuri kadi wasa dañen hono ɗum ha ɗum hawra e guesa he guesa ba kam ha darga koko ligguerere te ko enen kadi liggoro ɗum génération ji jahatno gara ɓenno gara enen ne woda ko darnanɗen aroɓe ɓe eyyi soɓe gari ɓe jokka eyyi ko ɗum jinno ɓeydude hen seeɗa assalamu aleykum wa rahmatullah min mbiren ko Moussa Sall koye hellifaɓe Médine Gounass Madina Gounass na ɓuuri andudemi eyyi kono noon yettere Allah nde wonno ko golle ceerno kala ko heɓa hen ko hen yehete eyyi bon e nder hen pellital ɓurɗiɗen arɗen guila 2003 eɗen garda e pellital eɗen goni hen eɗen dari hen bon fodde darde nde poɗɗen darade sa ƴeewi no ceerno Mansour wini pellital nden so ari no ko nemo tullay to jippoyto ko basuji wonno hay so toɓini ni yimɓe gonata koye less basuji e ɗum ɗo ko rendinte ɗo ko ɗum woni ko rendinte ha hitande nde so ɓenni ko ñamate ko yarate ko foof ko ɗo waɗate so gasi wona kuɓeje ɗe ɗo bahaɗe caaleje ɗe hay magasin ko arata ko ɗo watte ɗo foof ɗum fof ko yettere Allah e ɓesgu Madina Gounass noon yahat tan kene yaara yesso sa ƴeewi duuɓi sappo caggal wona ni pelle ɗe mbano kadi wona ni yaruno e ɗum noon ko sa nani no wiye junggo e fandu tan ko ha yimɓe fof gonda gotum e hellifaɓe Médine Gounass 2016 nde ɓe joddoto e ceerno Abdoul eɓe mbi emin jiiɗi caali ceerno gonki dakaki ene sarwe ndiyam ewa ɗum nden taw hay goto miijaki hokkiri ndiyam kono noon kadi hande nde junggo e fandu ari kala ko fate e kumtari e nder Daka e goɗɗe e nder Madina e goɗɗe ene dari hen ɗum wadde ko ɓeydade kawtal golle ari pelle ɗe foof ene goni toon ene ɓeydi wadde couvrir yimɓe ene maha jumaji ene waɗa gueɗe goɗɗe ko hono noon pellital ngal ne ko hono noon en jii hono ɗum ɗo ene no Mansour Ba wini ewa nokku foof eɗen mbawi ande ɗo ko woni ɗo kono gambinaɓe kebbini ɗeɗo kuɓeje Guinée Bissau naɓe nana gara ko pan ko fof mabɓe gon temedde ɗiɗi neɗɗo ɓen moƴƴino joni ko ɗo e 5 kilométre to jippine toon mbaɗane toon wañumen mbaɗane toon gueɗe goɗɗe ɗum noon namdi ko darde namdi kadi ko ballal namdi kadi ko yimɓe kadi hatanteɓe wawɓe darade wawde hollirde ɗum ewa ɗo joni Dakar naɓe arɓe wonɓe ganda ala ko addu ɗumen sona ɗum kañum e gambinaɓe kebbini ɗo henna jiiɗa noon e ummiɓe guure goɗɗe enen ɓesgu Madina Gounass wonɓe caggal wuuro ɓe ganduɗa so waktu yontina gara tan ɓen so golli ɗo defaniɓe hirande mbaɗaniɓe tan jahan joftoya kono wonɓe ganduɗa mbawa joftoyde ɗum noon wadde nden so nden yonti eɗen poti wawde darade mahen ko mahete ko saabu ɗum ko ceerno Mansour wi ko guesa ka kam en gollat tan ha maayen woɗɓe gara gollat tan ha maaya
sabu ɗum woni ko madina so tawi a nani ene wiye madina ko tampande ɓe mbi sa yiɗi heɓde Allah a tampanɗo Allah ha keɓa Allah walla tampanɗo Allah ha heeɓi Allah nde keɓa Allah eɗen gandi ceerno ko heeɓi Allah enen en donki tampande Allah kono tampanen mo ha keɓen mo o duwona en mbeteɗen keɓor hen Allah ɗum tan woni ɓesgu Madina Gounass te ɓiɗɗo Madina Gounass kala ɗo woni a tan ko omonde yamirore ceerno e weli e ceerno Allah ne renimo Allah ne hiisimo o ala ñawdorgal gongal ɓurgal ngal ɗon eyi ko ɗum tan woni Madina Gounass mbaɗanmi lancé ɓiɓɓe Madina Gounass naɓe kala ɗo ɓe goni yoɓe gone yamirore ceerno sa wone yamirore ceerno Allah hisnima kala ko ɗaɓɓitoyɗa ma a dañ sa dañanne ma Allah suure ha garta ɗo eyi ɗum noon yimɓe fof ne era hen en nodda hen kadi ala ko nafata hen sona kawran so tawi goto fof no waɗa fododiral ga en jahata ɓe mbi ko dental woni doole yimɓeɓe hande aduna tolni ɗo ko ma rente tan nde wawa yehede so rentaka haydara ala gasata Allah jarama on jarama kadi ononne kadi no mbaɗɗon ni eno daroɗen ni ko hunde yonde ko hunde fewde Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada